الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بندرا بجول بميمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dum yewti eden jokka yewtere men ndinga dirin do wadde e kala yontere arannode kala alkamis kono alkamis hanko ne tardi edun mbadane hande aljuma jamma hando on da ko jamma sed hando mawdu men ngonde den koy al aqida woni aqida jahanna den en badina yewtere binunde ashirku fil ibada hande ne kadi eden tabo tabal gongal e fasangaji shirku billah woni fi ko ashirku fit tashri'a wa atharuhu sayyi' fil mujtama fi mujtama'atina mana shirku fi tashri' ringandi sari'iyya ku sari'a Allah wodi ku Allah sari'inata Allah futrewede no Allah hande rewel kanyum goto ni ko non kadi sari'a kadi ko Allah tan hande sari'ide so neddo goddo ari addi sari'a mudum o waddi waddani men shirku sen duftima mom hen en duftima mom shirku nde tabbel ko nde tabbel jiddan hande Cheikh Ibrahim Ba ala jumpan men hen o yewtan men hen insha Allah wa baraka Allah fiikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh falyatafaddal mashkura. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله شغل يتقول الله يجول قول إنه لارم يدن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يلين تلمين مجموعة وهو مجموعة التواضع والإخلاص يلين ترى بدو يلين ياغن وبألا مجرئ سنو يوجيه يلين تلمين سيرنا بفوق الأمير وشيخ أحمد الدندانغل سيرنا بتواتيب إلو alhamdulillah heden jettamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko haani yettede heden gara mawdu' meden odo hande mo gandanda hore makko mawdu' khatir woni ko yowite aqida ko yowite shirk go bangal shar'ingul e batte mudum bonde e rendoji meden enen julbe ko honde bonande dum do rondoto fawa e do men enen julbe be alhamdulillah eden gandi tashri'ul ahkami dum don ko Allah subhanahu wa ta'ala woni jeydo at-tashri'u dum do haqqul lillahi ta'ala dum ko hakke wonande Allah subhanahu wa ta'ala kango jomira tawdo wal muradu ko muira bit tashri' mana jimmi do ko deftere aqidatu tawhid wa bayan ma yudadduha aw yanqusuha min ash-shirki الأكبر والأصغر والتعطيل والبدع وغير ذلك ما ناكو دفتر شيخ فوزان رحمه حفظه الله تعالى كانكو أو شيخ فوزان أي ميرن معنا أم أندنا ميرن أم أي التشريع كو إدفو غندن شرعين قلنقل حق أمك حق لله ونند الله تعالى طول والمراد كو مويرا بالتشريع شرعين قل ما ينزله الله قل أمك الله جفننت لعباده ونند مكتب مكتب ko jippinanta be ko minal manhaji imorde lawul alladhi ngol yasiru no ngol hebe jaha alayhi dawmum fil aqaidi e pibbe mabbe wal muamalaati gollondire wa ghayriha e ko wana du wa min zalika ina jaa dum dagin gol e harmin gol alana hay goto nde o dagin to sonata ko Allah dagini daganta ko kadi alana hay goto kadi nde o harmin to sonata ko Allah harmin jomira tawdo wi wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hada halalun wa hada haram woto kale mbi on dum ko semde mon de cifoto e penale dum do ko dagi dum do ko harmi badon dum li taftaru ha pefino don ala allah do alla al kadhib fenade e jomira wi qul araaytum ma anzala allah lakum min rizqi kalne kam dum ko alla jippine e modon immorade arsukaji badon hen dum no harmi dum no dagi mbela ko alla duminani on walla ko on fifintobe do alla idan wadi so neddo shar'ini shari'a way kono koko fifinde dow Allah sabu wiyata ko Allah wi al nulaado wi taw be mbi'ani idan jomiraado hadi dagingol e harmingol ko alda dalil imorde deftere Allah e sunna nulaado o humpiti meden wonde dum don jeya ko fenande e dow Allah hono no jomiraado subhanahu wa ta'ala maana kama akhbar subhanahu maana hono no jomiraado humpitiri o humpitiri menni anna wonde man awjaba shay'an kala on baddindo hunde walla o harmini hunde ko alda dalil faqad ja'ala nafsuhu sharikan lillah o wadi hore makko ko dendidi do wonande Allah
fima huwa anden hunde ne ganduda kayri min khasaisihi de jeya ko kerniidi Allah wa tashri'u wa shar'in gud idan qala ta'ala jumra tawdo wi amlahum belan wodani bi shuraka urindi di shar'u lahum bi shar'in min ad-din imurde din ma lam ya'zan bihi Allah dum ko Allah duminani wa man ata'a hadha al-musharri' kala on doftido o do shar'in do kadi min dunillahi ga Allah wa huwa ya'lamu bi dhalika taw um andi dum o hawre e mudum dum don kadi e dowden golle faqad ashrakahu urindi din on ma Allah wondude Allah jumra tawdo wi wa in ata'tumuhum sutaytan on doftimabe innakum no onon la mushrikun yani jimmi do ko deftere de ginnono den nane de safha chafande nay e jeenay mana al faslu thalith fi at-tashri' yani alladhina yuhilluna ma harrama Allah min al-maytati ben daginobe dum ko Allah harmini immorde jibaaji kala dofti dobe dum don fo mushrikun yo andu ko mushrik ko dendi din do Allah goddum kama akhbara subhanahu honono joomiraado subhanahu humbitirini anna man ata al ahbara kala on dofti do mana andu be yahudi yankobe honono non wor ruhbane labbebe kilisien e dagin gol ko Allah harmini e harmin gol ko Allah dagini o jogi timabe ko be rewatebe ga Allah idan joomiraado ittakhadhu ahbarum ruhbanum mana ayaje de haado de kaani de do ayaje ittakhadhu ahbarum ruhbanum arbaba min dunillahi mana be jogi tima andube mabbe e labbebe mabbe be ko rewatebe ga Allah hono non kaya Isa e bi Maryam o kadi be do fobi jogoti dum en ko rewatebe ga Allah etene wama umirube jamiraka illa liya'budu ilahan wahidan be jamira tan ko yobe dew dewatedo goto la ilaha dewatedo ala gonga wodugol illa hu sunata kanko labal wodanimo ga ko be dendi din to ko ay adi ibn hatim odo radiyallahu anhu ndew ari o manata l'islam o nani nulado no jango odo ay o wi e ma annulado innana min dalasna na'budu min dewani be de min dewani faqala lahu nabiy sallallahu alaihi wasallam laysu yuhilluna bala bindaginta ma harrama Allah dum ko haram Allah harmin fa tuhilluna hundaginon dum wa yuharrimuna bi karmina ma halla Allah dum ko Allah dagin fa tuharrimunahu karminon dum o yi ay kay lala fatilka ibadatu o yi dum woni rew golbe ma ana be dagina daginon be karmina karminon taw wana e deftere Allah yi wana e sunnunu laadi dum don kam ko kambe ben don hebe mi janteno dum kon hono sikirte juldo no jabahno dum ya sheikh abdurrahman ibn hasan rahimahullah o wi'e odo hadith ndeke anna ta'atul ahbari war ruhbani ndeke doftade andube labbebe doftobe jeddi Allah ko rewgolbe ga Allah wa min ash-shirki al-akbar jaykadi ko shirku maw o mo ganduda Allah ya fota ko dum e sabu yere gandir dum sabu ko joomiraadu e sakkit ay o be jamira ko sonata o be dew dewateedo goto mo gandanda hore ma dewateedo ala gonga wodugul sonata ko kanko labal wodani mon kadi ga ko bindindi dinta e makko eh ina nande dum kadi wala taakulu woto nyaame mimma lam yuzkar ismullah alayhi woto nyaame dum ko ganduda inde Allah jangta ka mudum dum don ko fasigi yagal man ko yaltira doftare shaydaneji di non gandon wa inna shayadina gandon no shaydaneji di hedi chawwi sina faade heedi de mabbe mana faade waliya mabbe woni heedi de mabbe haabe jeddundira modon so tawi non on dofti mamabe tan e kobbe gone e mudum ko kambe beedo i shariyaaji de be gone wadde de nyaawoje de be gone nyaawde taw Allah jispinani de innakum no onon la mushrikun idan o yidum do yani hen hande ko heewi immorade yimbe ey wa hadha waqa'a fi kathirun minan nasi ma'awundu de man qalladuhum bembe be nyemtini li adam i'tibarihim ad-dalila sabu wasgol taskade be dalil idha khalafa al-muqallad sulutu diri ma nyemtina do wa hadha min wa huwa min ash-shirki wa min hadha ash-shirki dum ko odo shirki ja be do be chamori de be do be chami chamori mana dum do ko nyemtinobe tan almamebe wobbe mana ha be goddo yako ben o haldata do o haydum o wi ina wayi wonde shirki nam ko hono non gadi be do nyemtinbe tuubo ko be nyemtinibe be nyemtinibe ha be jetti shariyaaji ben mana be mbadi shariyaaji mumen be jetti peeje ben mbadi peeje mumen be jettino ben masadiruji shar' ben di be mbadi ko din goni masdaruji mumen ben don ne hobe goni shuraka en mabbe ko be mbiata dipiteji nuwabe ben don joodi do parlement to ko ben goni musharriina en mana ben miijoji mumen e miijoji tuubu ko be ko dum be dendenta mana be ngara be kala be pewje mana be mbada dum don honno ko shari'a ni mana ndeke ande so tawi hunde woni shirku bela Allahji di kewa
mbele shar'i no be kew hada taw leydi gondi ko be ujunere leydi gondi ko be temedde joy len leydi gondi ko be temeddidi leydi gondi ko be temedde taji leydi gondi ko temedere ko hono non mushrikeen en bay gila azal idan dum don non en jinno den tan ko jofaade ganden wonde tashri'o ko hakke wonande Allah joni non ko gandanda hoore maada ko hakke Allah tawi en pirlitu dum en dokki wobbe en bi dum do ko majlisut tashri' wala ko ni sikki ala hene de gandi en naate shirk idan sharia dum ko hakke Allah subhanahu wa ta'ala ko hakke Allah mo gandanda ko Allah bo heerori so yettaama rokkaama goddo on don rendi dinama Allah mana shar'in gul ko hakke Allah subhanahu wa ta'ala ala mo rendi nono no o rendiraane taggol ni o rendinaane e ko heddi ko e gede makko no o rendidirtaake e dewe makko ni ko hono non o rendidintaake e shar'in gul ko kanko gor shar'in dum wadi serna men kaali deja shari'u mana ko haqqul lillah ko dow don badden intilaq idan tashri'ul ahkam al wad'iyyah al mukhalifah dum buri wajde men e zamanu men hande shar'in gul non dido shariyaaji gaddaadi lundidi nyaawore Allah nulaadu mudum e jeje meje so neddo wari hebe jogi ko be nyaawata hen e teddale so neddo wadi zina wala violi wala wadi wona gede ko ton tan non be kewi nyaawde hebe jogi ko be nyaawata hen e jawle so neddo wujji wala nyaami jawdi nyanandi wala kela ko be jogi ko be nyaamata hen dum do ko keferagal mangal jaltinowal gal islam sikke ala e dum don sikke ala hen lural ala hen kadi ko dum ko ni hakkunde andobe islam sabu fa inna hadha tashri'an gul shar'in gul gul bi shar'in munaza'atun lillahi ta'ala ko fodo dirgol e Allah e nyaawore makko ko lutu dirgol e makko shari'a makko jomira subhanahu wa ta'ala o wi anna amlum shuraka wa shara'u lahum min ad-din idan maana jomira do wi kadi e doftogol ben don be gandanda hore maada dagin be nyamde jiba e ko nande mudum o yoto nyame ko inde Allah jangta kam onon julbe de dum ko fasigi yagal ko yaltugol doftere sheyde neji di non hedi bahayena faade waliya mabbe habbe jeddundira modon be mbemon i onon ko kirsu don ko onon inde dagi ko Allah hirsi ko dagaki dum no hawuni idan dum do ko jeddi tan kono non jomiraadu wi tawi ton on doftima mabbe ko be char inde ko on shirkobe ko no rendi dinbe Allah gandon de idan jomiraadu subhanahu wa ta'ala kadi o wi aay godde alamtara mbela yiani ila lawina faade ben yaz'umuna ben aajo wonde no kambe be ngongini dum ko jippe e faade maada e ko jippi kadi ko adima kon non hebi jidi de be nyaawinin to faade jawtirdi keeridi faade sanamuje e kuhane wal halu Allah yamiri be de be jaddata dum don shaydan non en yidi ne majjinta be majjere mawnde idan wobbe ene mbi'a limaza yaani wobbe salata ko halande do nyaawoje hede goddi wobbe mimmi nani goddo naala o joji ene be kambe ko dum woni shubha mu'en subhanallahi dum bi subhanallahi mbattu hakkille o do sharia e gol do shar'in gol dum ko hakke Allah subhanahu wa ta'ala se en ji ina rokka wobbe heden poti halde se en ji wobbe no nyaawini no faade mu heden poti halde se en ji wobbe no noddo faade doftugol nyaawobe nyaawirobe dum do kadi heden poti halde nyaawoje Allah de de gona ni tan sabu jeewe Allah ko yamirta men yi en nyaawini no faade sharia mum nokkuuji goddi o tengtin o wondi oy fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum fala ay ola ko mbulitaaki wa rabbika dum ko wondore wondiri joomi maada muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yu'minuna be gonginta hatta yuhakkimuka ha be nyaawinino ma fi ma shajara bainahum dum ko naate e hakkunde mabbe ko dogi hakkunde mabbe refti kadi la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta be kebata e wonkiji mabbe bittende e cadeele immorde e ko nyam nyaawuda annulaado woy sallimu tasliman be jebbilo ha cirde jebbilo gol idan deke o do sharia mo gan jiiden do o do sharia ko Allah subhanahu wa ta'ala shar'ini mo ko mo hakke makko sellanta tagaado goddo shar'indi joni non en dañi yimbe jogiibe majalisuji tashri' limaza la natakallamu fi zalik fala budda min atakallum fiha wa kayfa la yakunu at-tashri'u al-mukhalifu li shar'i Allah kufran ko hono tawirte nyaawore luhndinde shari'a Allah de wona keferagal wa huwa la budda yatadammanu tahlil al-haram fehre ala hen dum moftan dagin gol ko harmi e harmin gol ko dagi wala rukugul maana i'ta'u al-musharri'in rukugul shar'i nobe al-haqqa haqqi fi zalika dum hebi jogi haqqi dum don
falahum ina wodani be an yahillu de be daginta ma sha'u wa an yuhde be daginta ko be muy e de be karminta ko be jidi wama tafaqa alayhi aghlabiyatuhum kala dum ko burbe hewde mabbe potte mum kana laato wajibat tanfizi ko hunde waddinde siinude yu'aqabun labte wa yujarramun bakudine kala luhndir dum wa hada ghayatul kufr dum ko do woni ha terde keferagal ibnu kathir rahimahullah ko tafsir mudum walla deftere mum al bidayatu wan nihaya o yi wa min at tashri' al mans o yi kanko ibnu faman taraka ash-shar' al muhkama kala gaccudo shari'a nyeenyinaado jippinaado do muhammad ibn abdullah khatim al anbiya sallallahu alayhi wa sallam o nyaawi nini faade tanamu imraade shari'aaji naskhaadi di ko ayno shari'a yahudi en walla kirikien on don o heefodira kafar ko hono biidon non on nyaawi nini do faade Ilyasa mana dum do Ilyasa inwe Alyasiq mana ko deftere de goto lambe tatar en wanno Genghis Khan omo nyaawirande e dow yimbe ko dum biido no nyaawini ni faade den dende way ko hono no dusturuji bindaadi joni di afami de o wi o ko hok dum biido nyaawini to faade den don o ardini de kade dow shari'a Allah o man fa'ala zalika kafar kala baddo dum nyaawini ni do faade de o heefidiran e hawru gol julbe non dum do o maddi dum do al bidayatu wan nihayatu e mana e neddo no wayje woyde ton mana safate mana juz'u sappo tati safate am der e chapan tati e jeenay o yasa o wala yuqalu al yasiq hiya qawaninu Genghis Khan mana dum do ko dustur gidaado yede alamul islami attatari alladhi alzaman nas bit tahakum ilayha o mo ganduda waddi ni no yimbe nyaawinaade faade do mudum wala shakka anna man bashara at-tashri'a bi nafsihi fikki ala on feccundir o shar'in gol e hore mu o laato kay buri mawnudu kufran wa dalalana majjar mimman tahakama ilayhi allamat ash-shinqiti radiyallahu anhu do tafsirta o do aya wala yushriku fi hukmihi ahadan oy sikki ala anna muttabi'i ahkam al-musharri'in sikki ala wonde be jokkube nyaawoje shar'inoobe joni be dum woni assemblée nationale ko beten ko ben shar'inoobe ko wona ko Allah shar'ini ko sikki ala innahum no kambe mushrikuuna billahi ko be rendi din be Allah goddum wa hadhal mafhumu oy nde do hunde fahamande nde ari hende bangina fi ayatin ukhra ayaji goddi ka qawli fi man ittaba'a e ben jokkube tashri'a ash-shaytani ben jokkube shari'aji shaytani fi ibahati al-maytati dagin gol jiba bi da'wa anna hadha bihatu llahi nodditi mbi wonde ko Allah hirti ko jibi ko o yibi woto nyaame de ko inde Allah jangta ka mudum de shaydineji di non hebe mbahina faade waliya mabbe goddum firde be jofo ben hebe chawwi sinabe kono o yi wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun fa sarrah jomira do labbini bi annahum mushrikuna wande ko bi shirku bi ta'atihim e do sabu do oftare mabbe de wa hadhal ishraku fi ta'ati o yidum do ko rendidingul Allah go do oftare wattiba'i tashri'i kay jokkugul sharia shar'in gol gal dan gol gandanda hore ma he gol lundi dum ko Allah subhanahu wa ta'ala shar'in dum woni ko muyira mana e sharia shaytan e sen jehi en jeewi sheikh meden kad sheikh ibn uthaymeen sen jeewi sheikh ibn uthaymeen kanko ne go defti mudum sen duttima ton en kaalino de ha heewi mana kanko ne o ma addi dum sharh makko kitab at-tauhid sharh al-usul thalatha sharh as-siyasa as-shar'iyya kay fatwaaji makko daba aaji li liqa'at al-bab al-maftuh mana hala mum dum do mana go en kaalino do en kaaltima mana ko o haali go sharh makko riyadu salihin mana dendangal defte makko de yi'a su neddo wi o ruttitima dum do toñima happimu sabu yi'ama dendangal defte makko de gila puddode ha do wortorde ko haali hen fof ko dum do o haali e ko haali hen fof ko dum do o haali wabittali neddo goddo wawa arde daro wi'a ina firta wonde ko dum don o fibi ngurdam makko ha o lili o may ya alhamdulillah ha joni ina jeya dum do kadi hono mana jimden no ko al irshadati ila sahih al i'tiqad war radd ala ahli ash-shirk wal ilhad mana fawzan kadi ha joni o ina jeya dum do doftade nyaawobe horebe
nyaabin gol maana al qawaninu al wad'iyya wa in adha'tumuhum innakum la mushrikuna ko on ay o firata de o yi dun jeya hen do faade lambe be e horebe e nyaabin gol al qawaninu al wad'iyya ene dum no jeya e ko wadata goddo mushrik din do den nyaawoje luhnde de nyaawoje sharia e dagin gol ko allah harmini e harmin gol ko allah dagini ko wayno dagin go riba e zina e de ngande yargul dolo wo musawatil mar'ati bir rajul e fondugol debbo gorko gondondi e dagin gol maana suddis go rewbe ko e mumen maana sudditare mabbe de be sudditino ngandirden e jillondirgol maana rewbe worbe walla harmin gol ko allah dagini ko wayno hadgol resde rewbe hewbe e ko nande mudum immorade nyaawoje wostitir maana min taghyiri imrade wa ma ashba zalika e ko nande dum imrade waylugol nyaawoje allah wostitorode wostitorade luwaji shaydani yankoje kala on don kawrudo mabbe dow dum o noddi faade doftare be e ko nande mudum o wela dum o mojji nini dum ko mushrik kafir wal iyad billah idan kanko honon o halirno do deftere makko ni jimno den nane o wi ina jeya dum kadi nyemtingol fiqhi yankobe be rewa kongudi mabbe lundidi daliluji sharia tawi en hawre belade joom e ko nande mudum honon wadirta yoga e feccere maana jangobe maana yilade san rukhsaji wal wajib an yu'khadha min qawli al mujtahidi ma wafaqa al dalil wa yutrah ma khalafahu e ko waddi ko jistugol immorade kongol maana neddo tinnedo gandu ko hawre dalil ko acc ko wana dum ko acce idan honono alma mebbe ko e mbiiri ni kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutraku kala goto ina jette kongudi makko acce sonata ko nulaado sallallahu alayhi wa sallam idan imam abu hanifa rahimahullah o idha jaa al hadith sayy hadith ari embo ista e nulal Allah sallallahu alayhi wa sallam dum don kay ko mana ko jettete tan ala ra'si wal ayn fi ko jettete so ari ga tabi'in en kango ko tabi'iyan kejo kango abu hanifa fahum rijalun nahnu rijal yuridu am muy rahimahullah amsaluhu wa amsalul a'immatil kibar mano yidi ko hono makko en kango hono almame mawbe firti ko so tawi hunde de gandanda hore maande iwri ko andube mawbe eywa tabi'iyankoɓe nanduɓe mumen hankasi wona deftere allah wala sunna nulaɗo aha ƴewde ƴewwota yanoy ɗo gandanɗa hoore maɗa a fotani yande ƴewwota yanoy ɗo gandanɗa hoore ma a fotani yande eyyi idan ɗiɗo luwaji en kaali haala majji ko heewi en kaali haala majji ko heewi maana asar majji noon maana seyyi o fil mujtamaati ɗum woni ko jiiɗen ko hannde a yaltan kawra e juulɗo a wawata a andata homo mbiyata assalamu aleykum walla homo deƴƴata so salminima calmitoɗa so salmintakima jawta idan ɗum ɗo ko asaruji bonɗi maana ɗi o ɗi ɗiɗo qawaninuji e oɗo shirku ko adde meɗen ina jeeya ko ɗum asar muɗum bonɗo batte muɗum bonɗe ko jiiɗen ko hande heɗen jogi juulɗo daro yeddodire wonde baklitɗo sharia allah o ñaawiri ko wona sharia allah bi owo ko almuɗo de daro yeddodire e jinngana on kak ha gacca o wiya on ɗon eywa heefiɗirani o wiya on ɗon kay ko waɗi ko yaani eywa hayso tawi ko waɗi ko sellanine eywa kanko yaani tan o yiilano ɗum jaltirgal honono jiirɗen ni murdia en ɓe mbaɗata murdia en ɓeeɗo yimɓe musidɓe men heɓe jogii naw'un min al irja ɓeeɗo madakhila en heɓe jogii naw'un min al irja heɓe jogii noone e noone murji en maana kamɓe ko iman o tan ɓe teskiiɓe teskaaki sharia allah o ɓe teskaaki ñaawooje allah ɗe ɓe teskaaki ɗe ñaawooje allah ɗe nganndanɗen hoore ma hono no njanngirnoɗen aaya oyanaane joomiraaɗo subhanahu wa taala nde haalata haala majje en njii joomiraaɗo woon joomiraaɗo subhanahu wa taala o woon taw o waɗi taakiide os rutti kadi o woondi e dow ɗen ɗon ñaawooje maana o wi fala wa rabbik ay laa o ko littaakiidi o wi mi woondiri joomi maaɗa ɓe ngonɗinta haa ɓe ñaawinino maaɗa ɗum ko nganndanɗaa hoore ma naati hakkunde mumen idan ɗum ɗo so en ƴeewtindiima ɗum
en tawan be do yimbe musibbe meden mana ko ko aqida murji'e en be jogi ko be murji'e Allah dando en be nulaado sallallahu alaihi wasallam wi ko ben goni majus en gol do lenyol nulaado sallallahu alaihi wasallam wi ben don ko ben goni majus en gol do lenyol e ko ben goni mushrikeen en firdo kambe goni mushrikoon en gol do lenyol sabbu e ngandi majus en ko mushrikoon en gonno idan deke murji en be do ko kambe goni majus en gol do lenyol yo Allah dando en e bone mabbe idan kambe ben don kanyum wadbe taqlid a'ma foti mbadi taqlid ko sheikh tan sufi baht walla ala sabu en ji hande enen wonbe leydi nyoro walla minen wonbe lesdi nyoro mana e wonbe lesdi nyoro honon amen fofu en ji eden jogi ton wobbe be njuloyta juma mutlaqa be njulata juma ko buri jalaade mabbe hajjoita mana hebe teya be gacce shariyaaji Allah di sabu hodum sabu kongol tan neddo walla sabu on hajjoyaani ellena ko on don ko nulaado weebi wonde yobe nyemtin wal halu nulaado weebe ko laqer kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana ko nulaado wi ayobe nyemtin nulaado on hajjoyi nulaado juuli juma hay goto hadani be hajjoyde hay goto hadani be juuloyde juma be donkaani no be kajjiroy be donkaani no be juuliroy juma kono non be gacce deedo gede fu sabu maani wadani maani wadani gasi kambe ne be mbadata idan dum do maana hunde de don wadi istifhal de mawni de heewi dole der leydi men dido shirkuuji noneji shirkuuji ko jofani en do nani do ni nyemtingol fuqaha wen e nyemtingol shuyukhuji e rewugol shar'i nobe ko gandanda hore maada ko wana sharia Allah wiye ekol rewbe worbe wiye sa sirndibe ekol ma won uddati ko ya accube kambe fo be njoro do so ko debbo njoro do so gorko njoro do be jillo ndir hon non so wana dum am madrasa ma o bo saxone wala mbo hebata ballal gouvernement kam gouvernement wattanta mbo hakkil idan ko ma tawe rewbe worbe ko ko jillo ndirto dum don batte mudum ko dum won toyto yaltoyto hen ko a jidni mana ko yimbe be ndowata ko debbo ko yimbe be ndowata ko bonande idan te jeewi batte mudum bonde e nder mujtama'uji meden di se en jeccitima tan en jiat se en kedima en nanat e sabu Allah dandu en e hande nder mujtama'uji meden di woni hen ko boni tan ko mojji ko ay ko mojji ko ko dum tan woni ko boni kono non ko boni ko fof yani fenninama mawninama mojjinama honon dum do kay ko hunde ne gandanda hore ma ko nde wajib yimbe natti holde nyamde riba be natti hulde nyamde ko wujja be natti hulde maana yigol debbo birtedo hay goto nja cerno ko gando wi'e o do cerno ko gando ko faqi in ko nantodo inde mum ngara tawa biyum debbo ina juula korle mum ina bowal daande mum ina bowal becce mudum ina bowal ina dari ina wakkiti wutte o hono ko kebido sippirede ni walla ko kebido radade nagge walla birde nagge walla gadade nge hono njirta ha o mo wakkito wutte makko mo dartori kosngal gotal o mo jula taw o do cerno non wete ko fiqhi yankejo walla njabi yum debbo no borni pantalon no yalta idan dum wadi dido anwa'uji shirku heewgol majje mujtama' meden o bonnidi njia gorko mawdo no darino hala ko Allah wi'ani ko gandanda hore ma ndedo hunde wona Allah winde wona nulaado makko sallallahu alaihi wasallam muni ko halinde o mo dari o mo hala o mo halira no welira o rutto o mawnino hundo ko makko o buuco goddo gorko hono ni yete sabu eden gandi hande munkaruuji di ina wawno tawo enen adan yimbe meden wobbe so njii hono deedo gede miijota ko hen ni sabu hakkunde gorko kay ko aadi be cikkata bo mun ko boni ko woni don kono yobe gandu ina jogi keru sabu eden gandi bombe ina ngodi hande ko yimbe gollannobe golle qawmu lut nani ton ben ko worbe moyen ko worbe njaata ben ina keewe aduna men hande so tawi gorko ari fenyini golle hono de ben fenyinta de ko wayi fenyinade hen ko fenyini dum ko omo wayi addande hore mudum on don tuma neddo ne ina faani fodde dokde tumede so tawi non on darto yemu to wi woto yimbe jew video mum o semti yimbe daran video ji mumen o dari mo omo haala o wi salatul fatiha koko momta dum do fo so wonano batti dido shariyaaji bonbi so neddo dari mo wi salatul fatiha koko momta
qul huwallahu koko momta alam tara kayfa koko momta so wonano battidi do shariaaji neddo joodi ma der leydi julbe haali dum do daande mum ko tajate non walla kam o adda dalil daande mum koko tajate no walla o adda dalil walla o toobu mana wajibu kay o dañanno do rewda kono non hanti wonti neddo mo woni fufu ina wada ko wela ina haala ko wela hulata hirsata jomata hay hunde haaja ka wonno non ko wadi hodum woni sababu dum do wadi sababu dum do ko shari'a Allah o yabbede woni sababu dum do ko shari'a Allah o yabbede wadede les shari'aji keferagal mbade dow ko dum woni sababu de do gede fof ko dum wadi de do gede musde mettude de njeten tawa ala yaani ko bawden wadde hen e dum non bi izni subhanahu wa ta'ala en daroto do yeta ha nyalawmo goddo أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم من كل ذنب وأستغفر الله إنه الغفور الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويسوك السلام عليكم ورحمة الله كوني فوجي فوجي وربنك فوجي متك فوجي وركين غنن دهور ما الله دوني هاي e dum don non wadi dum ko hakilla mina mana ko baddo wonde salatul fatiha o joni ko nasikh e oda salatul ibrahim e o ko mansukh andi dum do joni ko dum ko aqida bondo wadde wonde sharia mo sheikh tijani ko addi ko ina nasikh kunula sallallahu alaihi wasallam aduno idan dum do yani ko hunen gandan da hore mada ina anda mana ko dum firi ina anda ko dum firi tawi mo joni salatul ibrahimiya naskha mako hudum lomti dum ma o waawide mako salatul fatiha lomti dum idan jeewa non tawa dum do ko keferagal lamgal sabu ko wiide wonde annabaajo ari caggal nulaado muhammad sallallahu alaihi wasallam mi fuuje mo kay fuujore haamnende non tayno ngom yidi daraade dum tagi mi fuujaade meda andi dum ina jeya e ko kusimi ha puujimi tay ko mi yidi dartaade e sabu won ngamela yel gongil arno am yaani non jaram ko cerno dede abdul jaram on non cerno muhammad umar so jazakumullahu khaira wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sheikhana jalil sheikh ibrahima sayyid ba ko di fo min duwal mayu allah subhanahu wa ta'ala yumma mujere yo allah nur di gandal gal yo allah do ko de mizan hasanat ma yo allah hukum ko don tindi gal do gandal e besuguma a jaram an fi ayati nar ma e juhud ma jabbar ma sha allah la fuka wala ngal do dental min nyaagi dum do fuy woni won sabbi allah won kadi allah wad dum kadi e mizan hasanat mala to dum yewti bandalat julbe on nyaagama onon fof yon tinno ketto don yewtande ha na feewi ko fayare de jangu fof en dañi inshallah taala e yewtande kala jogi den ko namdo fof no wawi namdade wala hen sin namdal ma en diwindu dum inshallah taala wala hen sin namdal ma ciyana jo ar jabuno men dum won non ko ndeda yewtere ko yewtere himmude ha na feewi ha na feewi sabu enen fof en lurdani e shirku fil ibada den gandi ka shirku no boni jono enen ki en sunniyan ko be den gandi shirku no boni den gandi bid'a no boni kono den jogi muskila wona shirkuji kam en mi anda en gandaadi mi anda en jeebidi e woni holdum woni shirku fil tashri'a baade woni woni baade woni ko Allah sar'in gol ko haqqi Allah ko Allah goto foti sar'inde enen ne kadi joni eden jogi yimbe sar'ino be jogi be sar'iya jumen en sar'ina gaga Allah hay wona men kadi ina wona men kadi ina ndadi ha tiidi kadi ina mbiya kadi ba kadi ma doftobe kadi do ko be sar ina ko kadi e dum kadi ne ko hunde hulbininde hawninde ha no feewi hay en dokka be ni haddi kambe ngoni waliyul amru julbe kambe oppu be sari Allah be mbadi sari be goddi dum tin dum sari Allah be nyaaw dum do julbe Allah be tawala ko be mbawi hen haydara den kadi mbiya kadi hay kala kadi luulndido fof wala hayto be mbadi weli fof kaldo fof ya kadi ko ko jeltu doftare ko kharij ko kharij ko tan digel banu nun ya allah subhanahu wa ta'ala wallu min faabu en e wa o hunde himmude hanu feewi ko yawtare himmude hanu feewi hanu feewi eden jidi yimbe ketta yawtande hanu feewi jogido kadi ko nata alliqa hen fof adda ko jogido ko ina dayde hen fof adda la men jogido kadi ko ina rutta hen fof kadi adda la men kadi e wa ko jidden tan ko ko laabi ko e ko selli ko e wa ndewen dum enen fofu allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على نبيه الكريم